assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. caggal yettude Allah e julde annabi sallllahu taala alayhi wa sallam, min calmini dendagal yeeɓiyankoɓe e hettiyankoɓe Fouta Plus a dawle Sénégal e caggal leydi foof. min calmini on, min juurima on, min calminon kadi e nder lewru korko ndu. min juuro on kadi, min ñaago hen yaafuya kadi min jaafo en hen e ndew lewru teddundu ndu, lewru yurmede, lewru promotion. en mbiya on kadi jokke golle machallah. min ji abonné ji ɗi, min ji kadi commentaire uji ɗi machallah. yo Allah yoɓen jobɗo moƴƴiri machallah, jobdi Allah wona e dow mon. oustaz ko adi foof en gari hande e yewtere men nafoore gandal. en gari hande e yewtere men nafoore gandal. hande woni toɓɓere men ɗiɗi biiju walla ñalawma men ɗiɗi biiju. min goppuma ko adi foof calmina yeeɓiyankoɓe naten yewtere nde. bisimillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بندرابي يبو Fouta Plus en calamni kala dendagal to mbawɗon wonde e mbaydi kubtodindi Oustaz Hamidou. asalminama. a salmitama oustaz, moƴƴere Allah e ma, yo Allah junnu balɗe moƴƴina batene ya Allah. amin. oustaz ko adi foof eɗen natana yewtere nde. gadde toon fof ko nandal ma nandalam hannde garadam addirnami ko holko taƴata korka oustaz. korka holko taƴata ɗum? eyyi shukran jasilan. alhamdulillahi rabbil alamin. korka ko adi fof hoore ko taƴata korka ñamde, amdade ñamde, amdade yarde, amdade wondude e joom suudu mum e nder lewru korka. ñalawma o taw koye ñalawma o kadi hoto mariyeji ɗi mbaddiyam kaake. ñalawma o yani ni bonna korka. eyyi e ganduɗa kadi yiide ƴiyam ɓesgu ine bonna korka, on horta. eyyi wonde to yiyat ƴiyam ɓesgu dal. eyyi yimɓe cikkata noon wonno aleɓe kañumen wonko ɓe kalata ƴiyam ɓesgu so neɗɗo jibini jooɗo fodde ma en gartu hen ɗum. eyyi kadi yiyam fiileru kadi neɗɗo o horata ɗumin. so yiiɗi ƴiyam fiileru nder lewru korka kadi korka boni. inzal maniyi kadi ko jippinde maniyu taw ko kañum teyi, yani gorko o e debbo o taw ko kanko teyi tan dal teyde yaltinde maniyu. eyyi woni bonna korka. tuure taw ko neɗɗo foti tuuri tuuti ɗum ina bonna korka. taw kanko teyi. eyyi ɗum ina bonna korka. kadi en kaali ƴiyam fiileru wona ñamde e yarde wonde e joom suudu mum e fijirde hoore mum hakada ɗum bonna e korka. tuure kadi amdade nde ɗum ina bonna korka. machallah oustaz, tuure kadi amdade nde ene bonna korka. joni kadi min namdoma oustaz, holko ɓuuri e tajgol holko ɓuuri hen? shukran jasilan, jarama seydi Niane. e tajgol korka eko jiiɗen eko woni sunna eko ganduɗa nela sallah alih sallam waɗatno tawno ko o woni idole men, ko on parnortoɗen, ko on kadi ñantortoɗen, ko on kadi woni pewdo yimɓeɓe fewde e peewal. par ce que Allah woni pewɗo fewnimo kadi waɗimo pewnowo yimɓeɓe e peewal sallllahu alayhi wa sallam. eyyi wadde idole men o kanko Mouhamadou sallllahu alayhi wa sallam. kanko o wiyanno ko yimɓe hasa ganduɗa ko ñeeken ko wuuli ñeeken kamɓe arabe ɓe joguino ñeekeji woni da ruuji gulli on wonno mbaɗat ɗum ni hay enen ni jogui ruuji woni hen ko wayno safal ɓe kadi ha joni kañumen jogui ɗumɗoji ni mbaɗat ñeekuji men gulli. o wi neɗɗo so dañi ɗum yo taƴirtu ɗum. o wi so neɗɗo dañani ɗum tamro kecce nan ɗon ko neɗɗo taƴir. so dañani ɗen joɗɗe nan ɗon yo taƴir oustaz. so dañani ɗon ndiyam lawɗum nan ɗon. so dañani roɓin tan ma kam nan ɗon alhamdulillahi rabbil alamin. kono noon yimɓe tambini koye men ceerno. min ko haawi kam hen hen saaji mboɗo yi yimɓe ɓe ganduɗa tandarmo kam mbaɗimo farilla. so ɓe keɓani tandarmata ɓe keeɓa tampere galle fof maɓe naɗɗo ɗum kam kadi ɓen kadi ceerno kamɓe dal on kam dal ko wiyete kam on e bawɗel o heyɗani. mi wi jajaɓe nan ga e liiliɓe ma Allah faabo.
ko ma Allah faabo tan ɓen hay so aɓe keɓata wiye Allahu akbar kamɓe hay so tuuɗanma yoɓe taccan yomi gandu kam ɓe jalte korka ɓe mbawa fofde kadi ɗum hoɗo tambina hoore ma a dañani ko tamaroje joguiɗa nelaɗo fo wiyani ndi neɗɗo o ya ƴeewoy tamaroje aha gona yiilade guelle fof jiyanno tamaroje ndiyani tamaroje ala walla on mbaɗa ardu pourquoi aɗana wulla yimɓe tamaroje ngala ndiyam ne woodi ceerno tambina hoore ma ndiyam ne woodi yiyata ndiyam ma ko ɗum joguiɗa walla ɗum woni ko jiiɗa wona yiyata yiilo gasantama fof yiilade tamaroje ɗum koye wiye tajje kay koto nandi ko wayrade sino wayrade gona ƴewra ñamɗa ko tekki seeɗa kono tajje ƴeew tamaroje sa dañani tamaroje kam ndiyam nan noon laaɓi ceerno kono ƴa fof ƴakku hayso weñata noon rittima hocci ƴakka an l'essentiel ko ya taƴ ko ɗum woni muhimmo wona wi tan a ƴettatama fot gasna yiiloyade ala tampa nala sallah sallam wiyani noon nelaɗo ko haala min ko ɓuuri te ko ɓuuri oɗon ko ɓuuri moƴƴude o kadi ɓuuri ha moƴƴi hay cellal ni ko ɗum ko jangguiri nala sallah sallam wonno kanko o haaldata ganduɗa ko o jangguinde men o walla neɗɗo ko nafata ɗum banggal terɗe ma cellal ma e banggal ko ganduɗa ko takat ma ɓe ɓuuri wadde jogade envie pour wawde ñamde en kadi ganduɗa kadi kala ko tindinma kadi wima waɗ ɗum no waɗi baraji ko ɓeydatma yittinde to Allah subahanahu wa taala kanko o addinani min kino lorra ayi Allah subahanahu wa taala ko teddino bani adam o teddini kadi leñol Muhammad sallallahu alaihi wasallam teddindema leñol nela sallallahu alaihi wasallam ko ɗum tagi no nele men biyeteɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah no yiɗiri men ni eno horsniri men ko ɗum tagi ko nele men biyeteɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓurɗo moƴƴude taworde ɓurɗo bawde yurmoyde ɓuuri wadde kara sir mo ganduɗa janggo mo dañani teforde nela sallallahu alaihi wasallam fof perti ko ɗum noon nela sallallahu alaihi wasallam enen en ƴewana leñol mum holko ɓuuri moƴƴude mum holko wallata ɗum nelaɗa gurdam mum fof ko holno leñol makko daɗɗirta janggo non nela sallallahu alaihi wasallam ko jontaɗo woni staro ske nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗi fof gaygal ceerno yo Allah hokken jeeyede e leñol sallllahu taala alayhi wa sallam enen kala julɗo yo Allah hokken ɗum yo Allah wattoro hen kadi e leñol nalla sallah sallam yen gon kadi leñol ngol ganduɗa sallah sallam ñanden darga omo farnuɗo en ya Allah bijaye sallahu taala sallam joni oustaz mi namdama neɗɗo mo ganduɗa kanko so wiyama assalatu hayru minan nawmi ndenuɗan to allahuma laka sumtu findinta eyyi ndiyam ne woodi ɗeɗo sahaji aɗa yiya aduna o ko gueɗe kawniɗe kono so tawi Allah okkima tan wasde wonde ko jomum en goni ko na yettaten Allah kono wona wosomo mbatta ko Allah waɗi ma kono a yittirta ɗum Allah sa yi kadi goɗɗo bande ene waɗa ko way noon duwanɗa ɗum yo Allah ittu ɗum hen kono heewi ene yiiya won yimɓe ene ganduɗa ne mbawi ɗanade ceero min de mbiɗen ɗo somi ɗanim 6 heures temps 5 heures temps mbaɗamde tawata ko muusi ɗum kadi ko haqiqa kadi ha yimɓe fof gandi mataw mi anda ko woni ina wawi taw mi sellani min taw ko ɗantoɓe ɗin ɗoyɗi goni selluɓe sahaji ari ceero neɗɗo lelo tan yara tan kejjayde hayde wayrato nde tawata komo gon so pari o lelo ɗon e 19 heures hay ɗum ni sahaji kumtari ma jomum finne kadi e wonde waktu yoni kadi jomum ara kadi e bawɗe ara kadi goñ e bawɗe Allah ko ɓuuri hen hawnade ara kine goñi kadi mo jogui taɗa gol yede Allah dan omo darmatamo ɗano ceerno ɗum ɗo joni ene hawni joni oɗon joni ko kewɗo ɗoygol on kam dayani pinno findinaka sali walla ɗum ɗon kono korka mo wiyetaki ne boni wiyita korka mo boni yimɓe ganduɗa kewɓe ɗoygol ɗaniɗo woɗodirani e mayɗo tabo wondani hakkille mum ɗoygol o kono noon taw wona noon ɗoygol mbaɗagol programme enen arani ɗoygol waɗe programme eyyi wayi kono gara hejjade joni de ko 5 heures yimɓe kejjoto ko 5 heures 5 heures hedde 45 accete walla 6 heures accete 6 heures 25 juulete joni mi ƴeewa hejjade 6 heures pile pour mi lelo mi ɗano waɗa reve pour o yiɗa ɓoyde ɗon oɗo waktu o yondem ɗon o juula o waɗa reve 19 heures pile 19 heures pile on kadi wona pour futuro o yonde taw juulande ko pour o wawa ummade hoto accede kejjade ɗum ɗo kumtari aɗa on ko mbaɗɗo programme par ce que aɗa woni hen kañum mbaɗata reve nde ɗanoto nde pinoyta par ce que ko goni koye galle e ko ngala hen nafoore
wala hayso goni nafoore dépasse faaki dow mumen walla haajuji kewani ko nawarteɓe ara woni yimɓe kam ko nawarteɓe tan daiman koma Allah faabo ko banggal fof noon woni hen nawrete banggal hakkille timmani woni hen nawrete banggal doole timmani woni hen nawrete banggal ɗayre sahaji ara famodira neɗɗo ɗayre kono gurdon woni hen ko ɗum yimɓe jaafo joni ɗum so tawi neɗɗo onon ko kewɗo ɗoygol nawimo o ɗaani ha futuro o tinala ko hen ko ɗoygol o hii ko kewɗo ɗoygol on wiyata juulo makko korka makko wiyataki sellani wiyete korka en selli so wa amma baɗɗo programme amdan ina wela hoorani dow juulani kam to wela juulani wonan mbiye ñalawma o comme korka makko ka jaɓetaki tawi kanko welti wadde programme wasde juule korka jaɓetaki sabu mbiyen nela sallallahu alih w sallam wi man taraka salate al asri faqad habita amalahu faqad habita amalahu ay batal so neɗɗo acci juulu ngu tan dal korka ka an amdi aɗa acci wonde juulu ngu a acci ɗum amdan korka ma boni korka ma sellani kono noon mbi tariku salati la yuqbalu minhu amalu la zakata wala sawma wala hajj wala shay'a juulata kono so korka ari ɓe koora yaadude yimɓe ɓe tan comme hooroɓe woni hen jaari hen tan pour hoore yimɓe mbayni seɓorɓe jasɓe seɓorɓe seeɗa ɗum ni hoore mbaɗen woni hen yeso naati nder ñaama kono woni hen koora pour yaadde yimɓe hoto wiyeede kañum hoore andede hoorani arani juulde neɗɗo wawi wonde mo juulta yimɓe gandata ako watta vérifié so waktu yoni kono korka sa hoorani tan sa ñaami tan yimɓe gandat joni jomum hoore yaadde yimɓe on noon kam mbo juulata korka ara hoora yo pamde tariku salati la yuqbalu minhu amalu o wi la zakata wala sawm wala hajj wala shay'a on gaccun juul mo juulata haydara ɓamtaka mo wona korka makko wona juulu makko wona zakat makko wona hajju makko haydara ɓamtaka fawde to Allah subhanahu wa ta'ala sabu ko acci ko ɓuri mawnude won taraka salati faqad kafar so neɗɗo acci juulu kufri hefori ɗi ko juulu tawi pulaar jogui wima juulɗo sawa woni fayintade juulowo sa ani juulɗo firti juulowo kala mbiɗa juulɗo wiyete ko juulowo kadi enen kadi serni hakkude juulɗo e kefeero ko juulu ngu kala gaccuɗo juulu yo faam acci kam nela sallallahu alih w sallam haaru mum haali mom man taraka salata al asri man taraka salata al asri faqad habita amaluhu o wi kala gaccuɗo juulu takkusan yani kala gaccuɗo juulu golle mum pokkima hay baɗala golle mum boni hay sino so juuli waktuji keddiɗi ɗi fof ala ko accude juulu ke amdade accude juulu kalden mo juulata o on tan kalde wona juula hande acci janggo ay mo juulani comme ñalawma hande on nangate ko ñalawma to acci ɗo acci juuluji fof kala ko waɗi dew Allah taw komo amdi mo acci waktuji fof kala waɗi hen jaɓetaki kono mo juulata tan amde o kam ko juulata tan ko noon adri on ko haydara golle makko ɓamtaki fayde Allah subhanahu wa ta'ala sino julnode bomo wiye kufri hande salimi julde on waɗete so muñinama ha waktu yettima waɗete kono komo juulata tan on ko wona juulni mo juulata wona juul man taraka salati faqad kafar on ko kefeero yimɓe tesko ɗum ganda ɗum eyyi par ce que yimɓe cikkata ma taw arani parfois yimɓe cikkata jibinede islam babanko Moussa wiyete walla babanko Mouhammad yiyama wiyete ko Aïcha minen galle amen ko imam baba woni imam walla galle mawɗo min jewal ɗum ɗo an takneɗo wonde juulɗo jibinɗa koye islam kono aɗa wawi wonde wasa juul kono julɓe jibinima jelɗa koye galle julɓe tawa wona juul juulɗo ceerno ko juulowo kala mo juulani wona juulɗo yo Allah dande no wonde ɗum yo Allah waɗi en juuloɓe ya rasul sallllahu alayhi wa sallam e ko noon toɓɓere ma taw ɗon wadde en gari hen ha en jettima ɗo bandiraɓe julɓe tedduɓe bandiraɓe hettiyankoɓe e yeɓiyankoɓe Fouta Plus en nani namde namdata ɗo e kadi jaabade ɗo hen ɗi o sada mi wiya moƴƴere Allah e ma yo Allah junnu balɗe kadi moƴƴina battane ɗe machallah min garti ɗo kadi e yewtere men nafoore gandal min gari hen kadi hamin jettimo ɗo henna hojomaji min gokkono ɗi kadi
kadi ngari ha gasiri wadde ko adi foof amin jetta amin jarna kadi amin jetta ɓe ganduɗa ko ɓen min jaade émission he wondiɓe joguiɓe caméra ɓe e réalisateur ɓe min jetti ɗumen min jarna ɗumen no fewi no fewi min jetta kadi dendagal yiɓiyankoɓe ha tente gabonaɓe foof min jetti ɗumen ñanɓe wonɓe Gabon foof min jetti ɗumen min jarni ɗumen min jina ballal ngal mbaɗɗal ngal machallah moƴƴere Allah e moon min jetti kadi madame Niane e sohna Oumou Khayr kanko rewi ɗo hen oustaz machallah joni noon min kokkuma oustaz mbaynoroɗa yeɓiyankoɓe kala hen eyyi ko ɗum no ceerno jurama beltanama ko noon mbiɗa ko ara weltire ɓe gabonaɓe kono noon fuutankoɓe fof calminama jurama la siyama noon ahlu gamaji Saare e jumdonde masinator e denagal fuutankoɓe fof calminama hay wonɓe e Dakar banggueji fof fulɓe fof vraiment ɓe mbi nafoore gandal ina ɓeyda ɓe gandal ɗum noon wadde en duwanima fof epi ko fof duwanama hay goto o paaka guila tan dow ha less kadi min beltima no fewi kadi yimɓeɓe wiide ina daña gandal e nafoore gandal wadde émission o so notima inde mum tan ko alhamdulillahi rabbil alamin oɗon jarɗo jaa fof neɗɗo timmani kala ko haalaɗo ko manki ganduno ko neɗɗo woni ko timmani kala ko haala hen ko fewi ko ɗum wonno saggoji ko Allah subhanahu wa ta'ala wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin ɗum noon mi salmini on mi juurima on mi weltanima kadi onon kala dendagal bawɗo weltade yewtere nde mi salmima juurima assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa ma zalika al aziz assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ha ñande wonde ya Allah